bandiraɓe hande ko nogas tati lewru me ɗo e Boune eɗen gandi hande ko yangue sehil men guiɗo meɗen hono Adama Ba gorko mo jongue cikit hande noon dendagal yidɓe radio télévision fulɓe nan ɗo jooɗi joni joni mami artan moɗon e élément goto mo gandanɗa hoore ma taw goto fof ne inni to holto jeeya e inde muɗum inchallah. musidɗo inde ma yettode ma? ɗum de mbiyetemi ko Samba Gabo jeeyami ko cubalel law tode mbaɗa yetti Diallo mbaɗa yetti Guèye mbaɗa jeeya Kaska e Dantay mbiyetemi Oumar Diallo ko woni bam suka debbo desaɗo mo jarama mbaɗa wiye Mamadou mbaɗa yette Dia mbaɗa jeeya wasatake dema ko musidɗo ma Gallo Goɗɗo Gallo so wasata heɗoto momin no foti min barkino en inde mbiɗa Ibrahima Ka Thiam kalat ko seeɗa ɓe gorko don minen min ko ɗa ha salmini jeeɗa yam ko Silla Jonto Silla Jonto Seydi Sall wiyete ko Mouhamadou Fadil Dieng wuro men wiyete o Sadil ɗon jeeya yumma e bam est ce que mo radio fulɓe mo radio télévision fulɓe est ce que Abdourahim o wele jeeyaɗo wasatake wiyam ko radio fulɓe tigi assalamu aleykum Abou an jeeyaɗo Agnam Tilel Thialle kono hande Allah waɗi mo fala jeeya hayɗo baba Amadou wele wele jeeya ko heedi to were o wiyete ko Oumar Saydou Sow o jeeya cuuɗi men fof ko Diallo o Hamid Djini Ba jeeya idi on daral foraɗo est Amadou Hammed Ba ferloirlaɓe daral fora Amadou Diallo jeeyaɗo Guiya Sare wuro hamme aji yetta jeeya ɓuuri soynaɗe kondi ɓuuri konaɗe jawadi ɓuuri jiggandi joom sondu baga joom sondu baga hewande woni hankadi ne ko woni ko waɗe ɗum woni hankadi ne yette bangi lomto ko jejjide e ko seeɗa tan anne mo jumraɗe gandi so tawi ne son manki